assalamu aleykum bandiraɓe sehilaɓe moni kala mi salmini ɗum inde muɗum e yettode muɗum hande kadi ko weltade mawde no fewi artude ɗo wadde ɗeɗo jewte taw hande noon eɗen paayi to Sénégal eɗen gondi ɗo e suuka goto artiste ene wiye Lass MC ko artiste Sénégal najo gonɗo ɗo e nder leydi Italie tigi rigui mi heeɓi andudemo mi heeɓi yiide golle makko e ñalgu pinal sukaɓe Bergamo woni julde ɓe mbaɗi toon o waɗi toon prestation vraiment baɗɗe fayida no fewi ko ɗum tagui hande jimmi o arɗo kanko hoorema ko min gandodira tigui rigui kadi leñol ngol wawa andude kanko hol percorse mo waɗi e holto rewda hamo yetti to yetti ɗo mi wasa junade tan mi hokka Lass MC konngol o salmina bandiraɓe so gasni kadi mi arta e namde ɗe jiɗɗen namdademo ko wayno hon ɗeɗon gueɗe Lass MC ko adi foof mboɗo salminma no fewi mi weltima tigui rigui e ardemo ɗo hande e studio Tengade Pro andude kadi an hoorema ka pullo ka ɓi pullo no mbami ni kadi ko enen ndendi lawol presque saabu an hoorema koye gueɗe ɗeɗo dogata koye gueɗe musique koye gueɗe ko fate nalankagal ko fate tigui rigui culture fulɓe ko ɗum woni ko hay jimɗi ma mi teskirima ko pulaar ne jimata hen tigui mi wasa hono mbimi mi wasa jurnade aɗa wawi salminde bandiraɓeɓe sen garti mi naata e namde ɗe yimɓeɓe mbawa humpira tigui rigui hoole an bisimilla ma ok koyɗi foof a salminama an on ko a neɗɗo moƴƴo min ko Lass MC from Kolda ɓiɗɗo pullo ok mino Italie ɗo mi salmini dental ngal foof pullo en nani pullo han ko foof wona pullo Mauritanie wona pullo Sénégal wona pullo La Guinée foof pullo ko pullo donc hay an ɗa waɗi golle nde yiide kam siko goɗɗo no noddano kam wattano kam sa félicité mais an ɗa nandaka e ɗin a noddi kam a invité kam ɗo télé maɗo kon a jarama a weltanama tigui rigui en keɗima hooli Lass MC kadi o salmini bandiraɓe Lass MC min mi heeɗima musique ma ene woni musique gandanɗa hoorema musique gamotoɗo musique jirwuɗo no fewi hay ñande mbaɗa sa teskiri no natɗa nde soaɓe fof beltima soaɓe fof gumima gami ko musique vraiment gamotoɗo aɗa wawi haalandeɓe seeɗa holde puɗɗiɗa wadde musique musique nde mi fuɗɗi wadde musique depuis 2010 mais carrière 2010 ko minen groupe no mais carrière am solo ko 2020 ɗo 2020 carrière am solo ko ɗon mi fuɗɗi yaltinde clip ji min carrière am solo 2020 ok wadde ko so tawi bandiraɓe paami ko 2020 wonde puɗɗiɗa tan gollade en tan goto puɗɗiɗa wadde golle ma taw wona e groupe o mbattuɗa ɗum si 2020 mi fuɗɗi komi yiɗi yaltinde vidéo clip ko toon to Napoli Napoli wuuro welgo noon so ɗum ɓenni kadi mi jii wonde holko waɗi a suɓima yimde e ɗemgal pulfulal ɗemgal pular a yimani wolof ko Sénégal najo a yimani français a yimani italiano a suɓima yimde tigui rigui ha joni pular ko addi ɗum dakte ko yiɗi ko foof komi pullo mi ɗamini ko nabde ɗemgal am yeeso ɓurta kam wallude di nabgol ɗemgal gongal to yeeso donc ko ɗum waɗi mi woni Europe Amérique Afrique ko ɗemgal pular mi yimda tigui ne wodi Lass MC kadi so tawi so tawi mi yeehi nder lowre wiyetende YouTube nde mboɗiya toon a waɗi concert uji kewɗi e nder Europe yirlima ko wayno so jeehi Espagne Barcelone ɗo kadi inchallah ɗamini wadde ɗo ko heewi ko waɗi an ɗo e Italie a meeɗa wadde ɗo concert gandanɗa hoorema taw ko concert personnel taw wona toujours ne waɗa organisé avec les artistes qui viennent en Afrique taw ko ɗo e nder leydi Italie ɗo mbaɗa concert taw ko an tan waɗan ɗum hoorema ko a suwa yettade oɗon niveau taw walla a suwa heɓanade ɗum walla koye projet album gonɗa a suwa yaltinde taw walla holɗum ko holko saabi ɗum mi wawi wiide ko
manquement de connaissance ou bien manquement de staff, parce que si ala staff baɗoɓe maɗijante concert leydi ɗo wonda ɗo han piiji kewɗi a wawra ɗum wadde, a wawra wadde an tan goro tun wawta wadde, ko il faut heɓa connaissance ji bawoɗima wallude de baɗaɗin. tigi ko noon he nder Europe mino waɗa concert ji, mino wadde artiste bireɗo kadi Kaja Kande. tigi ko ɗon tigi jinnomi yettade mboɗo yiya Kaja Kande ene wone programme yirlade Europe o woni jillaw le an somi faami aɗana e nder programme he ko an ni e hoorema jogori yaade ha Espagne walla ha wuro ene wiye Torino pour waddude e Kaja Kande oɗon ndeɗon hirde Fatam Lamere holi connaissance gonɗo hakkude ma e mabɓe ko walla holngal jokkodiral mbawɗa wadde ha jokkodirɗa e mabɓe ha mbawɗon eɓɓude nguɗon ñalngu jogorngu arde ngu. Donc Kaja mi wawi wiide men ɓoydi men waddi concert ji kewɗi e dan Europe, donc ɗum waɗi concert kala mbo watta e nder Europe ko ɓe mbo famna kam, par ce que koɗin famille ko frère ko côté goro men gonri kadi ko artiste no amni il faut mbo famna kam. Men waɗi concert ji France, Italie, Espagne fof men waddi minen ɗiɗo, donc mbo wawta wadde concert Italie mbo famnani kam, c'est pour cela mbo famni kam. Concert Italie o noon ko le 22 mois de août. tigi yo Allah wallu min ñaago Allah tan yo Allah newnu ɗum ha 22 août o yawta concert o waɗa réussi aussi nafoore jibine hen ha heewa so tawi en ɓenni ɗo henne namdal gongal ngal yimɓe namdadema ko ɗo e Europe wadde ɗo musique ene weeɓi weeɓani, holɗu ko adni mbide weeɓani ko aɗa andi addi en ko gollade a finat jaaha golle wona an jeeyi golle ka gollinteɗo gayna kadi garta jammaji ɗi gona windude texte uji ma walla samedi walla dimanche temps libre jaaha studio walla ɗeɗon gueɗe. holi caɗele ɓurɗa dañde ɗo e nder Europe he to banggue musique o? En Europe en mbawi wiide musique ɗi satti normal, par ce que wona musique tan jokkuɗa Europe ɗo a wawta jokkudiram musique, par ce que wona en leydi ɗo ko en garɓe ɗaɓɓude. Donc si a waɗi basé musique tan han tuma musique o ruttoytama han ta ɗum ano andiro meɗen famille ji kewɗi no faɗima ɗi yakori e maɗa, donc a faɗi musique tan se a tarrat. Donc ɗum waɗi musique no waɗi très difficile ici en Europe, par ce que a golloyat jippoɗa e ti kadi waɗa texte ji maɗa winda miijoɗa ta ano kadi woodi activité ji ɗi batta, donc ɗe muusi normal musique Europe ga surtout ko à étranger. tigi ne woodi mi wasa kadi ruttade e namde ɗe ko wayno caɗele gonɗe hen ɗe yimɓe ne gandi en waɗi caɗele no feewi holi projet ji ma futur ɗi joguiɗa, est ce que aɗa wone gollude album walla aɗa wone eɓɓude caggal concert ane Kaja Kande won concert uji goɗɗi ɗi gonɗa e eɓɓude pour so tawi a ruttoyima to Fouta a woni Afrique ka Sénégal? Fouladou Kolda. Fouladou Kolda. Ok. Yafo en passage une calmina Jad King, Mr. Jad King aussi lui est un grand artiste qui fait la musique badjaranké, la musique vraiment riche de culture et surtout le côté de Kolda est vraiment un grand artiste min calminimo tigirigui Jad King. e garte namdal he aɗa wawi jokkude? Donc projet ji amen minne Kaja gasa no heewi ko artaro yeeso kadi si ko heedi yeeso daɗa yitere wawten wiide. Donc projet ji am ɗi gara kadi ɓurɗi welde ɓeɗiɗi ɗi, par ce que ɓeɗiɗi ɗi yimɓe ɓe ɗi kala no weli ha yanda haali ɗum nde ñande mi sowni sukaɓe ɓe kono ko artanin ko ɓuuri welde. Yes, ɗon kay yimɓe ɓe mino ñaguino pat te ɓe jaaha YouTube ɓe dara vidéo ji ɗi. Vraiment min hoore mi yi golle ma YouTube waɗi toon ko pulaar wiyata ko naɓaka woni vidéo e vidéo ji clip aji vraiment baɗi fayida no feewi e vraiment ka artiste ka suho artiste gonɗo e lawol peewal lawol moƴƴol e namdalam gongal ngal e jinnomi namdade e caggal caɗele ɗe dañca hen caggal foofu e beele musique o ne waɗe ma gartam aɗa yiya hen nafoore walla ko beelama fitanu tan ɗo joni to jarten ɗo?
si mi wawi de mino yiya hen nafal mino yiya hen connaissance mino anda hen yimɓe mawɓe mino anda hen ko heewi par ce que si wona ɗon mi nattuno ne wawno no gasa mi andarnoke ngal gandal te kadi mi heɓtano connaissance ɗin connaissance ɗi donc mino yiya ko heewi mino heɓa kadi hen ko weeli kam par ce que a watta hunde nde welama a waɗay hunde an ko nde welma ɓe parede mbaɗa ɗum tigi so tawi kadi en duttima caggal to banggue caɗele musique eɗen gandi wona tan to banggue liberté hoore ma holno mbawirta liggade walla holno mbawirta gollade so tawi en jeehi caggal nde puɗɗorɗa musique nde holi caɗele ɗe dañƴa hakkude ma an e jinnaɓe ma e wonno no puɗɗiɗa nde holno jiranoma an e nder musique o no wanno difficile très difficile wanno sattuno moƴƴo kamɓe ɓe pamata holko gonɗa e dow mum koma jibina barkeren ɓe puɗɗo famde si ɗum sattuno normal par ce que ɓe haalno kamɓe ɗum koɓe nananno ko yimɓe ɓe kalta ko woni ɓe nanani min komi haaltanin ko ɓe yimɓe ɓe kaltanin ko fayda ko ɗum ano andiran to meɗen jinnaɓe musique ɓen fayi ɗum fayda musique ko neɗɗo puyɗoran abbe musique ene woodi walla tubaji mawɗi walla jawina yamba walla simmeji bondi ko ɗum taki wimiɗo sawanam ɗo woɓɓe biyo mi fimat woɓɓe biyo mi julta woɓɓe biyo mi yarat konjam ok joni noon ɗum ko firte musique ko ɗaminiɗa he min ko wonani he min ɗum waɗi wimi woppuɓe ɓe kaala accuɓe ɓe kaala ko ɗum waɗi no ɓe kaal ko ɓe paala min mi waɗa golle an mbaɗa ko paaleɗa jokka e golle moƴƴe ɗe tigi rigui mi weltima no fewi Lass MC e vraiment hande wonni kam beelama mawko joddade ɗo e artiste baɗo dani henne ko artiste vraiment mawɗo so tawi on jeehi jurnima hono no mbimi nani YouTube mo gandu ko artiste vraiment e gana artiste dariɗo tigui rigui koyɗe mum e leydi e holi konngol ma cakkiringol faade e bandiraɓe e gari kam aɗa andi artiste pullo kam wona tan artiste Sénégal walla artiste Kolda walla artiste e mbiten Mali ko artiste Afrique foof en tant que ka pullote fulɓe ene tawe e nder Afrique foof e holi wasu walla holi konngol ma ngol parnuɗa e bandiraɓe fulɓe ɓe donc min wawiran wiide musique ko beelam musique si ano wela a natat te e piiɗi lamdi kalan e tempo ɗi lamdi hoore donc mino salmina musidal fof haalpular woni Mauritanie Kolda Guinée Bissau Guinée Conakry fof ɗi salmine surtout an ano salmine ano iwi ya Mauritanie ano joɗani en ɗo Italie vraiment weltanama ano waɗa golle par ce que mi yi golle maɗe mino yiya kadi ko wattani ano fooɗa artiste ji fulɓe ɗi woni ko Mauritanie woni ko Sénégal woni ko Guinée an ano addaran no wontan ko pular anda hankay ala e ɗin donc mino invita kadi yimɓeɓe fof haal pular e 22 août mois de août toon to Torino inchallah Lass MC waro manqué yombara Lass MC Kadia Kande avec la belle Kadia Kande inchallah eyyi namdal gongal ngal faati ko to banggue kirɗel ɗi mbaɗɗa ɗo walla so tawi en kaali tubankore mbiyen concert uji e concert ya combien concert que mbaɗɗa ɗo e nder Europe he Europe ɗo mi wawi wiide ko concert aroɗo le 22 août watta kam 5 concert Europe machallah ça c'est numéro vraiment incroyable e andude ɗo Europe o no mbaɗen ɗo ni vraiment e caggal ɗum kadi e ane Kadia Kande le woni mbiɗa ko la princesse hollum la princesse de Fouladou ok la princesse de Fouladou min calminima no fewi kadi hamin ñagonma Allah nde concert o waɗata bien réussi inchallah minen paɗima Italie ɗo inchallah way il faut kadi garaɗo Italie ɗo kadi aussi taw wona tan Torino jirloɗa Italie foof Milano e Como tout ça jirloɗa hen mbaɗa hen construit taw wona tan no wiyete Torino e tigi o hel kadi goɗɗum ko jiɗɗa ɓeydande hen bandiraɓe bandiraɓe miɗɓe kam ɓeydande kay tawa mino ɓe faadi toon to Torino le 22 agosto minen ɓe toon faadi mi wawta ɓe haalande italiano woɓɓe no haala italiano minen ko pular o men kalta makko mo haalna o italiano le 22 agosto siyamo ko Torino inchallah ko ndi noon mankate inchallah
il 22 agosto saremo a Torino con la nostra principessa di Fouladou woni Kaja Kande inchallah. Lass MC. Ok, quindi big up on jarama ono fof. Kaja Kande Lass MC. Ay, Kaja Kande Lass MC way. Donc on calminama on jurama. Merci beaucoup. La princesse de Fouladou. way. Donc assalamu alaikum, min calmini on, min juro on. Min ñaago kadi yafuye so tawi bon ko min kaali ɗo fewani walla narani haqqillaji ko neɗɗo way noon ko fewi ko koto jomiraɗo ummi tigi rigui on jarama min calmini on ha sahaji goɗɗi on jarama no fewi. Ok, on jarama, on calminama ha lawol gongol ko Lass MC e Kaja Kande le 22 août tonto Torino. Ok, donc si ɓenni tonto Espagne Barcelona Lass MC Kaja Kande sai foni ribi e saren fof pi invitaton, donc boom sur boom.